Gasi. Halas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة الأحبة، أصحاب الفضيلة العلماء، أيها السادة والقادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يجعل جمعنا هذا جمعا مباركا معصوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما مرحوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. أسأله جل في علاه أن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا ميمونا، وأن يجعله سببا لغفران الذنوب ودخول الجنان، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ونحن إن شاء الله في هذا المجلس سنتحدث عن الضيف الذي سيحل بساحتنا عن قريب إن شاء الله. أسأل الله أن يبلغنا شهر رمضان، وأن يرزقنا العمل فيه لما يحبه ويرضاه. فهو شهر كريم، شهر العفو والغفران، شهر العتق من النيران، شهر كله خير، شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر، شهر تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، شهر تصفد فيه الشياطين ومردة الجن، شهر لله عتقاء في كل ليلة من لياليه. يا لها من فضل عظيم ومنن جسيمة، فمن حرم خيره فهو المحروم. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز الغبي من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, nulɗo e meɗen nulaaɗo makko ɓurɗo teddude, ɓurɗo teddude ka makko, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. O waɗi mo sabu ɓerɗe uddunooɗe udditi, noppi pahuɗunooɗi watti nande goonga, gite wumuɗunooɗe watti yi'ude goonga. O ñinni hujja makko on e hoore tagoore makko nden, sabu o mo o nuli e men. Tawi hannde kadi alaa wi'oowo min ko ɓay mi anndaano, min mi yeetanooka, min mi humpitanooki. Neɗɗo no waawi ɗaɓɓande hoore mum hujjahoy fii golle makko bonɗe ɗen, tafaloore majje jokku mo. Wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Menen men anndaano, Allah, si tawino a nelno goɗɗo o yeetii men, honno men rewirte? Ko honɗum men haani waɗde? Ko honɗum men haani accude? Hee! A tawayno men ahada nnaasi, ko men ɓuri feewde yimɓe ɓen fof. Jooni noon hannde kadi alaa ka goɗɗo wowla. Ɗen ɗe ɗaɓɓirɗe hujja hoyɗen fof taƴaama. O neli o nulaaɗo e meɗen, ko oo ɗoo ɓuri moƴƴude e nulaaɓe ɓen fof, ko pellet o yottini, o laaɓani en reedu, o ɓangini, o feññini. En yetti Allah waɗɗo ɗum ɗo ɓay, ko e ɓural makko, e moƴƴere makko o waɗiri ɗum. Imo wawno hara o nelaali hay gooto e men. So o nangi en, o letti en kadi, hay fus alaa ko wawɗen. Wullitoɗen honto? Alaa ka wullite. Kono kanko o tooñataa few. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. O nulay goɗɗo haa e mofte ɗen. On ɗon nodda mofte ɗen e dewal Allah. Yeeto ɓe ko ɓe haani waɗde, rentina ɓe ko ɓe haanaa waɗde kon. O wowla, o ɓangina, o feññina fes. Mo jaɓi, o jaɓani hoore makko o, Allah yoɓa mo. Mo jaɓaali, on tumaati noon, ko heedi ɗon kon heeda ɗon. Hiɗen seedi wonde ko Allah o gooto haani rewde. O alaa ɗimmo, o alaa tammo. Ɗen seedi wonde o nulaaɗo mo nelno e meɗen, o yottinno. O laaɓani en reedu, o ɓangini few. Kala ko ɓattinta en Allah, ɓattina en moƴƴereeji ɗin, naɓa en ka aljanna. O tindinno en, o yeeti en, o yewti en, o laaɓani en reedu, o noddi en e muɗum, o jeeji en. Kala kadi ko woɗɗintinta en Allah, ɓattina en seytaane, ɓattina en boneeji ɗin, haa naada en, naada en yiite, ɗum kadi o rentinno en, o haɗi en, o hajindi en. Sabu himo yurme en ɓuri ko yumma men e ben men yurmete en ko. Yo Allah juule o Nelaaɗo, juula e sahaabaaɓe ɓen fof, juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah o jokki en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walle ɓen ɗon ɓe ka ɓe toolo. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray en weltanike ɓe almaamiiɓe jeyaaɓe e nde misiide men ɗo, e conseillerɓe ɓen, e salliiɓe maɓɓe ɓen, e kala fewjooɓe ɗo, ɓe newnugol o darsu taho yo wonu ɗo, ɓe newna kadi yo en waɗ nde yewtere ɗo. Ɓay si ɓe newnaano, hay si en tumbondiray ko nokku goo. En anndi tabalde nden no waawi wiide naa ɗo, naa ɗo. Naa ɗo, naa ɗo, naa ɗo. Ko woni nde wata ko naa ɗo, naa to. En weltanike kadi ɓe Allah halfini ardagol telen ka dawla e nokkuure nden ɗo. Empêchement ji alaa few. Alhamdulillah. Onon jama seeniiɓe duhi e suddi, wowɓe seenaade darsu on, ma seeniiɓe fii yewtere nden ɗo, hiɗon jarna, hiɗon weltana ko saɗi mon ko tooli. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala mo mooɓondirɗen ɗo fii mum on, yo mooɓoy en wano ni kadi ka aljanna ɓurɗo toowude dow. Hara ko en kawtirɓe e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma siddiqina wa shuhada'i wa salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Haray fewndo ɗo ko ɓuri handude e yewtede fii muɗum, ɓay ɓe inni fa li kulli makanin maqal, wa li kulli maqalin makan. Nokku wo nokku no woodi ko fota e yewtede ɗon. Awa kadi fewndo wo fewndo zamanu be no woodi ko foddi e yewtede on zamanu ɗon. Huunde fewndiinde nden, nde tawata ko nden ɗon fewndo ɗon woni ko fewnditi, ko fii nden ɗon fota e yewteede. E ko fewnditi kon fewndo ɗo, maa ko saati kon woɗɗa hannde kadi, ko o koɗo meɗen tedduɗo, ɗum ko lewru suumayee ndun. Baynana wa baynahu qaba qawsayni aw adna. Hakkunde meɗen fanni ha, yo Allah tawnu en ɗo e faaɗude muɗum, no woodi ɓe tawataake. Ta Allah waɗu en e ɓen ɗon non. Haray en yewtay fii o koɗo tedduɗo, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ko ɗon siforino. O inni, "Ja'akum shahrun mubarakun." Wasafahu bil baraka, mubarakun. Ufturida alaykum siyamuhu. Tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabun niran. Wa tughallaqu fihi shayatin. Fihi laylatun hiya khayrun min alfi shahrin. Faman hurima khayruha faqad hurim. Rawahu Imam Ahmad wal Bayhaqi wa Ibnu Majah wa ghayruhum wa huwa hasanun li ghayrihi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam tawi suumaye ɓattike, bal woni wano janngo ni, o wi ari ka mon, hewti ka mon ɗo lewru barkinaandu. Lewru barkinaandu. Ko ko wiyetee barki ɗum no woodi. Lewru barkinaandu. Ko honɗum wasi ko ndu barkinaandu? Golle dewe, si waɗaama e mayru, Allah soway ɗum ɓuri ko o sowata wano ɗen golle si waɗaama e lebbi goo. Ɗum ko barkino. Allah no yaafo bakkatuuji jiyaaɓe mum ɓen e nder ndun lewru ɓuri ko o yaafoto, ɓuri ko o yaafotooɓe e lebbi luttuɗi. Ɗum ko barkino. No e mayru jemma gooto, kala wo golle moƴƴe ɗe golluɗaa e on jemma ɗon, no ɓuri moƴƴude si a gollii wano ɗen golle ɗon e nder lebbi 1000. Ɗum ko barkino. O wii lewru barkinaandu arii ka mo'on. Farlaama e hoore mooɗon hoorugol ndu. E nder mayru dambuɗe aljanna ɗen udditete. Bi maana sabuuji waɗayɗi neɗɗo naata aljanna ɗin haray ɗi weeɓiti, ɗi welifi. Dambuɗe yiite ɗen udde. Bi maana ko watta haa neɗɗo naata yiite kon hara welaafi fen ɗon hara no wirni, ko sa a ɗaɓɓita yangoɗa haa si heɓa. O wi seytaneeji ɗin ɗi callete, ɗi kolmbete, seytaneeji njani ɗin, maradatul jinn, ɗi kolmbete e ndu lewru ɗo, ɗi waawata waɗde golleeji majji ɗin fow wano ɗi waɗirayno non e lebbi luttuɗi. O wi jemma gooto no e mayru. On ɗon jemma kala golle moƴƴe ko waɗa ɗon no ɓuri wasi ɗen waɗaama e nder lebbi 1000. O wi mo kataama ronki heɓude moƴƴere on jemma ɗon, haray ko o woni kataaɗo. Emba haray o kataama, haray o ɗalaama, haray o faɗi. Man hurima khayruha faqad hurim. Nas'alullaha an yuwaffiqana li siyami Ramadan wa li qiyamihi wa li qiyami Laylatil Qadr. Ndu lewru ɗo, hoorugol ndu ngon ko farilla e hoore ɓe shartiji ɗin timmi e hoore muɗum, biduni khilafin bayna thnayni min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mo shartiji ɗin timmi e mum, wa huwa an yakuna musliman, aqilan, balighan, sahihan, muqiman. Idha kanat al mar'a an takuna naqiya min dami al haydi wan nifas. Si on tigi woni ko o julɗo, hellifaaɗo, jon hakkil, selluɗo, wonɗo ka mum na seteejo. Si tawi ko sonnaajo, tawa mo laaɓi, o wonda ƴiiƴam fiilayru e ƴiiƴam jibingol. Si ɗiɗo sartiji timmi, haray hoorugol ndu lewru ɗo farlike mo. Ɗum ko farilla, wonaa wiide tun awa on tigi ndaaranay. Ko bee waɗa, ko waɗa, sinaa ɗum waɗeɗa. Ɗum ɗo ɗiɗo yeddondiraali e nder moftere Nelaaɗo ɓen. Sabu honɗum? Sabu hadis anndaaɗo, mashhur, wa muttafaqun ala sihhatihi, يقول فيه الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Nelaaɗo maaki, Lislaam on ko maha ko e hoore tugaale joyi. Seedankaakuuji ɗin ɗiɗi, seedagol wonde Allah ko gooto, kanko tun woni reweteeɗo on e hoore goonga, wonde Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko Allah nuli mo. E ñinnugol julde nden woni ɗiɗi, e ittugol zakka on, si on tigi heɓi jawdi timmundi ko ittante zakka. Nayaɓun ɗun ko hoorugol lewru suumaye, jowaɓun ɗun ko hajjoygol ka suudu Allah hormanteedu, si on tigi heɓi feere hewtoygol ton. E hadis goɗɗo goo, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال: يا رسول الله، أخبرني ماذا علي أو ماذا وجب علي من الصيام؟ قال: شهر رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. Gorko goo arino, o wi'i, Nelaaɗo, miɗo faala ya humpitan, yeetoɗaa mi korka kan ko honɗum waɗɗii mi? Ko korka honka waɗɗii mi? Farli e hoore am, fawi e hoore am. O maaki, lewru suumaye. O maaki, no woodi goɗɗum goo? Lan maaki, owoy. Sina hara ko naafe. Ɗum ɗo, hoorugol ndu, si tawi sartiji ɗin timmi, ɗum ɗon ko feere alaa, bee mum, jeejo alaa. Ɓure non ko heɓoto e mum kon no ɗuuɗi. فضل الصوم على وجه العموم، سواء كان فرضا أو نفلا، هناك فضائل كثيرة جدا جدا منيفة، لا توجد هذه الفضائل في غير الصوم، كما جاء في حديث أبي أمامة، وهو صحيح، مخرج في بعض كتب السنن. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أخبرني عن عمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: عليك بالصوم. ثم مكث فترة طويلة، ثم جاء وظن أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نسي ما أخبره سابقا. قال: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال: عليك بالصوم فإنه لا عدل له. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Oɗo gorko o ari, o wi'i, Nelaaɗo, miɗo faala ya yeeto lan golle, si mi waɗi ɗe tawa ɗen ɗon, Allah waɗay sabu e majje mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Nelaaɗo maaki, hooru. Ko mi yamiri ma ko korka. O yehi. Wonoy haa neeɓi, o sikki Nelaaɗo yejjitiino ko yeetii mo kon. O aroy kadi fayin, o faamini ko fuɗɗagol lanndagol ngol non. O wi'i, Nelaaɗo, miɗo faala yeeto lan golle ɗe mi gollata, Allah waɗa sabu ɗe mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Nelaaɗo maaki, mi yamiri ma korka, alaa ko fota wa korka. لا عدل له. Idlu ko tawata fota, kilo, kilo. Alaa. ويكفي للصوم فضلا أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه به عن النار 70 خريفا. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yoni korka, ɓural ko korka mari kon, oɗo maaku Nelaaɗo. Nelaaɗo maaki mo hoori ñallal gootal, hara ko fii Allaahu on o hooriri. Sabu Allah. Na fii yo mante, na fii yo wi, "He, ɓen ko kayɗaaɓe ɓe hoorata nen alkamisa." Allahu akbar. Ko fii Allah, o miijo tun, "Allah, mi hooran Allah." O hoora ñallal gootal. Allah waɗay sabu ngal ñallal ɗon. Pottina yeeso makko ngon e yiite, woɗɗindira yeeso makko ngon e yiite, tawa si ko seppugol seppete ɗon duuɓi 70, maa ndunguuji 70. Ko yettude Allah. "Faman zuhziha anin naari wa udkhilal jannata faqad faz." Mo Allah woɗɗini nge yiite, o ɓanniri mo ka aljanna, o naatoyi mo ton, emba haray o malaama. Si Allah waɗi tawi hakkunde aaden e yiite ngen ka yarete ndunguuji 70, ɗum ko duuɓi 70. Hoto la yasma'u hasisaha. Ko nge rutata, ko nge wuli, ko nge norngal magge, ɗum a hewtataa mo fes kanko. Ɗon noon suumayee no jogii kañum ɓural hertiingal kadi e nder korka kan. Ɓure korka ala wajhil umum, waɗay, yani, cowalle mum ɗen kañum alaa limite. No ardi ɗon e hadis selluɗo, ɗan maaki, "Kullu amali ibni adama lahu. Alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 di'fin. Illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yada'u ta'amahu wa sharabahu min ajli." Fi riwaya, "Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Fa-sawmu li wa ana ajzi bihi." Nelaaɗo maaki, golle ɓiɗɗo Aadama ɗen fuu ko kanko jeyi. Ko immorde e makko haa e makko. Minhu wa ilayhi. Dewe ko o watta kon fuu ko fii makko kanko, baraaji ɗin ko kanko jeyi. Gootun sowete waɗee 10, ko ɗon fuɗɗi, multiplication on ko ɗon fuɗɗi. Kal Allah bonus makko on, ko fuɗɗi ko 10 taw, kanko. Gootun ko yoɓee 10. Himo sowa ɗum multiplier haa gootun kun yoɓee njoddiiji wa makkun 700. Allah no waawi sowde. Waɗa huunde tawa njoddi ndin ko 1000 francs. Yoɓeɗaa 1000 francs ji 700. No hawnanaaki Allah, parce que kanko ko mari kon na ko lannata. E ko o mari kon kadi na fii makko kanko. O marana ɓiɗɗo makko. Ay, si ay wudda enen wonde, hara ɗo fewndo, hara on yaafoto lan taw fewndo ɗo ɗumannaaki. Hara no woodi ko ɗen, si mi okkin ɗo fof ɓe ɓiɓɓe an, ɓe heɓoya honɗum? Hara ɗa hulani hoore ma, ɗa hulani ɓiɓɓe ma ɓe, ɗa hulani taaniraaɓe. Aɗa noon kanko maran ɗum fof. Kanko ghaniyun anil alamin. Hay huunde alaa ko hatonjini muɗum. Ko o tagi kon fof. Huunde o waɗaali no ina ɗum ɗo ko fii geɓal an min ɗum ɗo mi waɗan hoore an ɗo. Ko fii men enen. Ko ɗum waɗi o jonnay no faalira o. Kadi lannata, "Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin." Lannata. O wi, neɗɗo on ko o golli kon, ko hoore makko o gollani, gootun no yoɓee 10, no sowee haa heɓa 700. O wi, "Sinaa korka kan." O wi, "Korka kan ɗum ɗon ko min jeyi. Ɗum ɗon ko min, spécialement ko min jeyi. Mi yoɓay ɗum kadi." Taban hada takhsis ba'da ta'mim. Wonaa wonde ma kadi golle luttuɗe, dewe luttuɗe na kanko yoɓata. Julde nden ko hombo jeyi? Ko kanko. Hombo yoɓata? Kanko. Hajju ngu, zakka o, jokkere nden, janngol Qur'an, fof ko kanko jeyi, kanko yoɓata kadi. Kono neɗɗo no hertina piiji ɗi jeyi ɗin, kadi ina, ɗum ɗo noon, ɗum ɗo noon ko min jeyi. O wi mi yoɓay. Maana muɗum, kañum, korka kan kañum, ñallal no waawi yoɓireede ɓuri balɗe 700 njoddi mum. Maana ɓuri 700. No yoɓe ɓuri ɗum. Alaa limite. Sabu honɗum? Sabu e nder korka muñal no nder to moƴƴi non. E anndi muñal non njoddi mum alaa limite. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri hisab." Calcul alaa. Ko mooɓugol tun jonna on tigi. O wi sabu o hooruɗo ɗo, himo acci ñaametee makko on e njaram makko ɗan e tuuyo makko on fii an min. Allah yeggitanaali on tigi ɗum. Yahay neɗɗo weddoo kanko tun e ko ñaametee kon. Himo weelaa. E hino ko ñaametee, e hino himo weelaa. Hay gooto kadi reenaama ɗum, so wonaa Allah. E hino ko yaretee kon, hino Coca-Cola hunkon, hino Vinto hunkon, hino koyaaye no ɓunni haa no moƴƴi. Kanko tun ka suudu. Hino frigidaire on. Gooto reenaama. Kono o yarata. O ñaamata. Kanko tun e sonna makko, yimɓe fermi suudu ndun, acciti ridooji. Goɗɗo anndaa hiɓe ton. Kono o memata. Wallahi ɗum ɗo mi yejjitanaali mo ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko sabu am. Ɓay mo wawno waɗde bonnugol ɗum ɗon haa gayno ñaama haa o haara o yara haa o gayno o yiida e sonna makko. O looto o yalta o inna, "He, awa hannde ngal ñalla ɗo mi anndaa no ngal feƴƴirta. Aɗen daande no yoori haa." Ko ɗum woni korka ko séminaire, ko eltugol en. Elta en taw toŋana en ko dagani en kon. Sa waawi accugol hay ko dagani ma kon e période, ɗum wowtinte haa waawa accoyde ko haɗaɗa kon, ko harmi e ma kon, ko tawata ko lorra wonani haray min baabi awla. Ko ɗum o wi ɗum ɗon korka kan ko min jeyi, mi yoɓay ɗum kadi. O wi, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan, yadkhulu minhu sa'imun, wa idha dakhalu la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum." O maaki ka aljanna dambugal no toon no wiyete ngal Rayyan. Nandi du gasa salle d'honneur on ko ɗon woniri. O anndi ka aéroport ɗo no toon ene salle d'honneur. Dambugal ɗon sa rewɓe, non, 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 onon ko to. Ko Gara Mamadou en si ɓen aroy ɓen na welcome. Bismillah. Ɗon a jooɗoto, piiji ɗi fof regila hara ɗa jooɗi, a coka téléphone mum maɗa. Bagage mum kun addoye ɗon, passeport on yahe kaaso e adde ɗon. Wiya, "Bisimilla, awa, baafal uddite." Udditoɓe no jogi, awa, ƴettane saakun kun haa ka oto. Neɗɗo no yiɗi heɓugol khususiyat, particularité, wona ɗum ɗo ko biru moɗon onon tun. Alhamdulillahi, VIP. Haala ko ɗon menen men rewi, ko menen tun rewno ɗon. Wela neɗɗo a feƴƴiti. Hein? Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum kadi ka aljanna. Dambugal no e Rayyan. Ɗan maaki ɗon ko horuɓe ɓen tun naatirta ɗon. Si ɓe naati, goɗɗo go naatirta ɗon sina kamɓe. Sabu kadi yaqulu qa'il, "Hal yadkhulu jannata ghayru sa'im?" Naam. Naam. No wawi goɗɗo inna joni, "Ah, kere no naata ka aljanna to mo hoora." Ii. Neɗɗo no naata ka l'islam e juldaando. Ɗo e suuma hewtota o maayi. Ka. Himo naata ka l'islam o bimbi, ɗon e kikiɗe o maaya. O naato e aljanna, kono na ɗon o rewata. To, no yeeye, kono ko ɓaawo to. No jogii, korka no jogii teddule, jogii ɓure. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam anndini en wonde, "Idha jaa shahru Ramadan, nada munadin, ya baghi al khayri aqbil, wa ya baghi al sharri aqsir, fa inna lillahi utaqa'a minan nar, wa dhalika fi kulli laylatin min Ramadan." Laaɗo maaki si tawi suumaye darike, ewnotoɗo ewnoto, noddowo nodda. Allah immina malaikaji go noddu. Malaikaji nodda, "He, jentite. Ko onon yo mofte Muhammad. Jentite." Lisanul haal no enen fof wiɗen, naam, jentite, woɓɓe no ewno goɗɗum. No woodi ko wona e wolede, jentite. Ko an yo ɗaɓɓowo moƴƴere, ko an yo faalaɗo moƴƴere. Immo, daro non. Hewti. Zamanu mum on hewti. Ɗen anndi traite ji ɗin. Ka tawata fewno ɗon, kono wakkilorɗa wo heɓirɗa. Ɗon ɗaɓɓoɓe tammaru ɓen ɓe fijata fewno ɗon ngol. Ka. Mana mbeɗa anndi wano Saudi ka min janngi toon, fewndo hajju, ma suumaye ka 10 sakkitoro, haray jamaaji ɗin no ɗuuɗi. Fewndo hajju, marsay, yeeyowo, kala ko yeeyata, ko haa ka ronkuɗa. Ko ni tun ya jaɓa tun mbuɗi ya jonna, yoɓa ya jonna, tun ya jaɓa tun, murin haya, jonnugo ɓe marchandise a gaynata, ko ɓe yahay nokka tun ara. An ko jelu, ko kamanta, hasib. Ɗumanno tun, a tawa 24 heures sur 24, boutique on no udditi. A tawa goɗɗo on wawi yeyde ɗon leere 20. Hara hay o ɗana, ka hay ñamogol fayda ɓe falaka ñama. He, wakkilo ɗen, puisque ɓe andi si ɗum feƴƴi, On tino waawi uddude boutique on, o jooɗo ɗon fayda leere tati nayi, haro yiyaali hay gooto, hara mo soƴƴo ɗon. Ene ɗo, wakkiloɗen de. Si ko chauffeur ɓe ɓen, mo waawde balɗe tati haro ɗaanaaki. Balɗe tati haro ɗaanaaki, leere tati jokkondirde. Puisque client no woodi, ko hewtugol tun sarsa, naɓa, cippinoya, ɓeya no dari. Sarsa kadi artira, ɓeya no dari. Hiɓe anndi si woni tawi na fewndo hajju, wona fewndo suumaye, on ti darto ɗon e ran ena Makka wahid, Makka wahid. Daro ɗon haa hebbinira kar han. Yahoya toon no waawi wona ɗon leere nayi, joyi, jeego, hara heɓaali yimɓe tato. Donc ɗum waɗi on tigi wartoto. Yani yastamit lil kasbi. Wartagol. Tawi wota en yaw haa Saudi, haren ɗo. Ka 10 sakkitoro suumaye ɗo, wonande wakkiliiɓe ɓen, ɓe waɗa qiyamul layl. Wonde qiyamul layl no yaha 3 heures du matin. Ɓe immo ɗon ɓe yaha sullagol 4 heures yoni. En, si aɗen waltike ɗo e 5 heures et demi, ɗo on tigi juuloyta subaka. Yon tigi wakkilo tun, jon jannga Qur'an ma waɗa goɗɗum ko. Continue ɗon haa juula subaka. Tawi no annda fewn ɗon ko fii préparation juldeere haray. Si ko yeeyooɓe paɗe, ko yeeyooɓe conci, mo bee ko yeeyata kon, ko ya yeeyu haa ronka. On tigi feƴƴa e waalo o ɗaano, o immoto Madina, o yaha Madina kisan, habbo mi yaha. E hannde yo aɗa yew. Si mi addi conteneur on, conteneur on si wata ɗum annade. O immo ɗon o yaha. O ɗaanaaki jemma on fof. Wakkili ñalla nga, hoɓɓe so hewti ko ni, in addi ɗon, ko peeru jelu, ko peeru tati. Ɗon guɗu gada, guɗu gada, puisque mo anndi si ɗon feƴƴi, haa no waawi wonede ɗon dumunne juutuɗo tawa o heɓaani. Donc, ɗo suumaye ko occasion moolanaaɗo, ko setto ka tawata faalaaɗo heɓude baraaji bus. Faalaaɗo e bakkaatuji mum ɗuuɗunooɗi yo ɗi yaafe. Haray ko tammun on non, ko ɗum oɗo wiya, "Hey, ko an yo ɗaɓɓo moƴƴere imo. Tawaalo dey. Ta ɗaatinkinno dey. Ta jokku samma kala fiñi ndaarugol filmuuji, jouugol dam, ina waren wagu to. Ɗaɓɓen ko hilnoɗen fii no ñalla nga yaara heña. Wakkilo." O inna, "Ya baghiya sharri, an ɗaɓɓowo bone, jokkuɗo ko boni, aqsir, darto, fereenu." Na waqtu mun ni, ko kata moolanaaɗo, fewndo ka moƴƴere nden ɗaɓɓetee ɗon, ka yimɓe fof wakkiliino warto fii ɗaɓɓugol moƴƴere, taa ko ɗon tigi profitata waɗugol ko boni. Allah nandu en. Idan, lewru ndun ndu ari, inchallah, e moƴƴereeji mayru, yo Allah tawnu en ndu, o arsika en kadi waawugol waɗde dewe moolanaaɗe e mayru. Ɗo ɗo ko jaɓɓorten ndu, ko préparugol wonkiiji men ɗin tawa. Tuuba rutto hakkunde men e Allah. Yaafondiren hakkunde meɗen. Si tawi no woodi taƴondinooɓe, inna a moƴƴintinnen ta suuma e tawdu en e ɗum ɗo. Min do mi yaafike ma. O waɗi sago an suumaye. Mi heɓata ko waɗata haa dewal an ngal heɓa tuundi e nder suumaye on ma ronke jaɓeede. Yaafondiren. Hiɗen anndi jooni koɗo tedduɗo, tedduɗo e maaɗa sino arde piiji goɗɗi goo a pottinay ɗi. A jaɓata o yiyane ɗi. A jaɓata o tawa o anndana ɗi. Ka, ta suumaye anndan en jaka hiɗen taƴondira. Ta suumaye anndan en tawa jaka goɗɗo no tooña goɗɗo. Ta suumaye anndan en jaka goɗɗo no ƴetta ngel goɗɗo. Ko honɗum haate suumaye annda ɗum? Nde suumaye arta waɗu ɗum fof regilanooma. Suumaye sikka ko ni wawɗe. E, mi tawi yimɓe moko baɓe tedduɓe, ɓe alaa problème few hakkunde maɓɓe, ko weldigal tun. Ɗum ɗo ko préparation wonki kin fi suumaye. Préparé wonki kin, o ki faale baraaji. Yo an waɗu ka haqqille ma wonde ndu suumayru ɗo, si ndu ɗo maayi, suumaye arol nu tawataama. Aɗa ya maayi. No waawi wonde goy. Si a waɗi tun wonde ko ndu ɗo woni suumaye ndu sakkitotoɗaa hoorande Allah, a fijataa e mayru. No jeyaa ko seytaane ɗaynirta en, waɗingol en tama'u ngurndan no juuti, siwa taw. Non, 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 non. Ta ɗumanno, ta nangu tampingol hoore ma taw. No lutti, siwa. Man atala amalahu fil ghalib yusi'u amalahu. Mo juutini tama'u muɗum wonde ngurndan juutay haa o golla e golle bonɗe. E na non, ɗum mi regilɗo ɗum tan, mi waɗu fiya ngon taw ɗo e ɗumannaade. No gasa hara mayde nden huulino, hara lutti gokutu ni. An yiɗa eɓɓoyi ka woɗɗi, jaka mayde nden ari non. Nde wuri nde waɗi, sortino peɗal ɗin lutti wigol cif. Fa idhal maniyatu anshabat adfaraha, talqa tamaima kullaha la tanfa'u. O wi si mayde saafi peɗa, talkun e piɓun nafata hay hunde. Ko yanga en, alaa ko men etaaki kono men ronku. On yahno ka Ceerno Kaari Sow en, hay toon men yawno. Hay ɓen ɓe wanno ɗuma kono ñande wono ɓeydaade. Idan seytaane ɗayniray en hollugol en wonde ngurndan ɗan lutti bus. Non, non, wota maapo ta, ɗum anno fewndo ɗo wona e ɗum annagol. E a, ɓen no, tare walla taw ka paykun ha, sina ɗum balɗe ma ɗen juutata. Allahu akbar. Si tawi ko ɗum no heeferɓe ɓen, sukaaɓe maɓɓe ɓen, fayɓe maɓɓe maayataano. Ko angal rewgol Allah. Wode ɓe tuganta Allah tiinde. Si ko ɗum juutinta balɗe, arano ɓen, ɓe wurana duuɓi annabi Nuhu. Kono kamɓe kadi no taƴa maayira ni, law. Idan, préparu hoore ma, inna ndu suumayeru ɗo, ndu ɗo, ndu ɗo. Wonaa ko mi fijino e suumayeeji feƴƴuɗi ɗin ko mi watta ɗo. Ɗo, ndu suumayeru ɗo, janngugol Alqur'aana, waɗugol sadaka, naafugol jemma, jantagol innde Allah, jokkugol enɗam, moƴƴagol e ɓe ɓuri. Ɗo, ɗum ɗo mi waɗay maximum ko mi waawi waɗde kon. Prépara ɗum ɗo, anniyoɗa ɗum ɗo. Inchallah, sa annike ko moƴƴi, a ƴetti sabuji ɗin, Allah wallete. Ndaare, ɓe wonɓe e naatude e risque ji njani, njani, njani. Ko honno woni ɓe naatde ɗum? Ko tama'u wonde si ɓe yalto e o risque ɗo e hoore jang, haray ɓe serti e tampere. Say so woɓɓe naata ɗo koye laakoye, anndi a nani innde laaku ngo yoolike, kuma kadi yoolino rowani, kuma kadi yoolino rowtani ndeya, kuma kadi yoolino. Kono na non, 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 min, ɗo mi, ko ka haqqille ma, rêve ma on, ko wonde a hewtoya Europe, hewtoya Allemagne, heɓa golle, ara darna ga cuuɗi, heɓa otooje, waɗa piiji, waɗa ɗum e ɗum ɗo. Ɗon ɗo majjintinnane tampere e sonja e risque ko wonɗa e hukkaade mum ko. Idan, si tawi no hara hiɗen so'uno baraaji ko heɓoto kon e suumaye, e bakkatuji ko saamata kon monte itte e suumaye, hara en so'uno ɗum, en yeltono hitaande fof fayda e won suumaye. Ɓe moƴƴuɓe attinooɓe, ko ɗum kamɓe ɓe so'uno, ko ɗum ɓe annduno, ko on sentiment ɓe jogino. Ko ɗum waɗi ɓe tortono Allah lebbi jeego ado suumaye, ɓe tortono Allah, Allah tawnan suumaye, Allah tawnan suumaye. Sono no tororten Allah ni, bimbi Allah okkoran mbuuɗi, Allah waɗa risarjo, Allah okkoran, Allah okkoran. Kamɓe kadi ko noon ɓe tororayno Allah, yo Allah tawno ɓe suumaye. Julɓe Allah, mo torike Allah lebbi jeego, yo Allah tawno mo suumaye. Allah tawni mo suumaye, mo selli. Oɗo fijay. Enen ɗo fof ko hombo tori Allah? Ado lebbi jeego, tori Allah, tawa wona e balɗe ɗiɗi kala torto Allah, yo Allah suumaye yo taw ɗum. Min donami. Ɗuuɗa. Wonde, munasaba, si suumaye wonam, Allah tawno en ɗum. Beruɗo. Kono miijoɗa an tun, moƴƴereeji ko heɓoto ko suumaye ko inna. Allah, Allah, ndu suumaye ɗo, si wa hewtogoy. Kono Allah tawnan ɗum. Allah ta ƴetti tan ɗo e ɗum. Allah ta nawninan, si ndu hewti hara mi wawatama rewde. Raar no fanɗi. Ko sentiment on, Si goɗɗo wi'ama ɗo jooni ko heddi ɗo a nomere ɗo ministre, ko lebbi 2. He? Tor Allah. Allah ta mi maayi ɗiɗo lebbi ɗi hewtaali. Allah ta ƴetti tan hakkunde ɗo. Allah ta ɗum ɗo firto. Haray ɗa mi sonowa, ɗa calcula ene ko. Ƴelde lutti. Lutti jooni, lutti 57 jours. Ko hara ɗa calcula par heure fayda. Si a fodaama kadi jooni, goɗɗo fodiima ɗo jooni, hindu ɗo lewru kaari ndu si ɗum annike, mi ƴonde ɗon 100 000 dollars fuɗɗora njulayagal, business. Ha? Haray ɗa hawji yo ɗum hewtu. Ko ɓaytu Allah no moƴƴi e tagoore nden, na an jogi compteur on fii yo balɗe ɗen feƴƴu. Sina ɗum haajuji woɓɓe goo bonayno. Sabu a ñoƴƴan ɗum war feƴƴa feƴƴude. A anndaa woɓɓe goo kañum no habbi ɗum ɗa, no habbi ɗum ɗa, no habbi ɗum ɗa. Khulasatul qawl. O koɗo tedduɗo ɗo, ndu suumayru ɗo, ko ndu hewtundu. Eɓɓen jaɓɓo ngon e werde nden. Fiɓen annuyeeji wonde en gollanay Allah e ndu ɗo haa Allah welto. Gollanay Allah e ndu ɗo dewal haa o welto. Inchallah, so en jokki ɗum ɗo, Allah tabintinni ndu, si tawi ndu wi'aama, ndu yi'aama. Si Allah holli en ndu, ma Allah holli ndu woɓɓe goo, hay sina enen, hay si ko Makka yi, si liigo on inni ndu yi'aama Makka, haray ko yo fow hooru, fow ko yo hooru. Si ndu tabiti, imma yi'egol, ma sabbordu mayru on timmingol balɗe 30, on jemma ɗon ko ya fiɓu ɗon annuye wonde a hooray lewru ndun fow mayru. No moƴƴi jemma be jemma heyɗintinna annuye on kadi. Nde ɗa sullo, no moƴƴi ka sulloɗa. Nda ɗum maaki, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Sulle, Allah waɗay barki ka sulla. Sulla on ko muqaddima fi annuye, ko noone e annuye wonde janngo a hooray. Si a royi korka ma kan taƴoygol, imma nawnaare, ma setoyaagal, ma wona sonna ɓen yiigol ƴiiƴam fiilayeeru. Nde ɗa fuɗɗitoyo, anndu o annuye to exprimi on ɗon o boni. Jooni be anniyoɗa kadi annuye goɗɗo go Allah, ko lutti kon e suumaye ɗo, mi hooray ɗum ɗo. Ɗum kadi ɗum niyya amma. On tuma ɗum fillitoɗa jemma be jemma, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Moƴƴereeji wowaɗi waɗeede ɗin, renforçaɗi, ɓeydaɗi ka suumaye ɗo. Janngol Alqur'aana ngol, to neɗɗo wii tun ko e suumaye tun janngata Alqur'aana, ɗon anndi no woodi woɓɓe goo. Wano menen amɓe ɓen, wano fonctionnaire. Alqur'aana on ko beru suumaye tun. Alqur'aanaare njannde, no wallina noon hari ko ñemete, e mari jaawo, e nduggu, hari ko ɗum wondi e Alqur'aana nden. Addani ɗon honkanaami Alqur'aana, ɓe adda honke e nduggu wi immo taw. Honke ɗon haa ɗum manni, awa hino ɗo. Addana bassarɗe ɗen, ɗum manno ɗon jannga ɗon seeɗa. Kono laasiray gokkun gokkun, nden suumaye no maayi, fayda hara ɗum accitanooma janngeede. Si woni suumaye maayi, ko mun, a wallini ɗon, awa jooni haray, mi halfiniima Allah ɗon haa kadi ko arata. Allah tawnen ko arata kadi. Neɗɗo na e waɗ ɗum. No woodi woɓɓe goo julɓe, ɓe tawata ɓe juuli o e suumaye pet. Woni ndaare juulirɗe ɗen e suumaye, tentini ka 10 arano. A sikkay ɓe yimɓe wonɓe arde ka juulirɗe, a sikkay ɓe saaƴay woni ko ka asama dow ɓe woni e iwde, ma ɓe tubbitoto ka nder leydi, na ka quartier ɗon ɓe wonno. Tawa na ay gooto iwɗo ka woɗɗi alaa. So wonaa nokkeeli go juulɗe go seeɗa de, woɓɓe go wugganto ɗe. Sabu e welgol janngen almaami ɓen, maa ko wayi toon. Kono a tawa ɓurɓe ɗum to ɓen ko ɗon ɓe woni. Kono honto ɓe wonno? E ɗi lebbi 11 fof. Hari julɗe hari heewata. Aray tawa julɗe sappuuji ɗin feccaaki hakkunde. Kono e suumaye heeway haa hibba yaasi to fof ko taroje fof pota no weƴƴita. Ɓen jogi sajjada hum. On vague ɗon si woni juldaandu yi'aama, hannde kadi ɓeeɓi. Heewi to yewa kadi e suumaye. Subhanallah. La khayra fi muslimin la ya'budu Allah illa fi Ramadan. Hadha abdu Ramadan, laysa abdullah. Julɗo wonani moƴƴo tawa o rewi Allah o e suumaye. Anga juli ka julude o e suumaye. Jarrabuye noon. Walla haji sala la tanfa. Nden julɗo nafata fes. Wakkilo ɗen, en annda si tawi suumayru ngu tawoyay en. Torki Allah yo Allah tawnu en ndu ɗo. O arsika en kadi waɗugol ko moƴƴi e mayru. Iɗan moƴƴereeji ɗin fof, waɗde naafugol ngol, waɗugol sadaka. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada an-nas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, kanko ɓurayno okkude yimɓe ɓen fop. Kala neɗɗo wawɗo okkude ko mari kon, Nelaaɗo no ɓurma. Kanko wonno chef de l'État. Kanko woni chef état-major interarmes. Kanko woni président assemblée o. Kanko woni président cour suprême. Ɗiɗo fof pouvoir ji ɗi fof ko kanko jogi. Ko o nulaaɗo. O maayi tawi dolokke makko no tigina. No wallina tiginde fii ñaamete ko ɓeynguure makko ñaama. He, ma ab'ada bayna al amsi wal yawm. No woɗɗondiri, no serti hakkunde hanki e hannde. Donc honɗum, est-ce que o heɓataano? Est-ce que alano e arde? No arde, kono o okkitira. Ko ari wo? Kana juuduhu karrihil mursala. Dokkal makko no wano hendu wifoyru. Hendu no jokkondirtu tun. En anndi ko ɗon o yawino, o wi Muhammadu Rasulullahi yu'ti ata'a man la yakhafu al-faqra. Anndi woɓɓe goo, ko fanninɗa okkorde ɓe, ko on jaatigi. Te neɗɗo dokko, o heɓa yiɓɓe. No jeyano ko yimɓe, Nelaaɗo hettiri ɓerɗe yimɓe ɓen, jikkuji moƴƴi ɗin no e majji dokkal. En anndi, goɗɗo arno tawi mo añi Nelaaɗo haa feƴƴiti. O arno Nelaaɗo okkori mo, okkori mo, okkori mo, okkori mo haa o ngalɗi kanko tigi. Ɓay o hooti ka yimɓe makko ɓen, o inni, "Hee! Mi yii neɗɗo. Muhammadu o okkay dokkal mo hula basal." Tawi o hendike mo. Idan, wakkilo ɗen okkugol ngol, juulugol ngol, immagol jemma naafa. Hay sina e suumaye, no jeyaa e dewe yiɗaaɗe. Ɓeyde, multiplier moƴƴereeji kon ɗen e waɗde kon fof. Rento ɗen noon kadi, reenen tere men ɗen. Sabu na si on tigi reenaali tere mum ɗen, o ndaaray ko faalaa o, o heɗoto ko faalaa o, o wowlay ɗi o faalaa. Ko ño'ugol woɓɓe, ko fenugol e hoore woɓɓe, ko waɗndigol woɓɓe, ko tukkugol woɓɓe, ko haalaaji awaamuuji e sama kalawi e bordo bardaare e ndaarugol ko faalaa o, yurno e internet, yurno piiji ɗumanniiɗi, ma ka e filmuuji ma avaria, ndaarugol ko harmi. Yo anndu, sa watanaali ɗe tere ma, e ɗe golle ma moƴƴe, no wayi wa wonɗo e ƴoogude, kono ka waylata ɗon ko ka si'ata. No waawi waylugol e yuloore. A wakkiloto adda wayla, wayla. Kono si neeɓo yara tawa hay huunde alaa ton. Tawa hay fus alaa ton. Tawa anngal woɗagol woɗaaji ɗin, bonni waɗaaɗi ɗin. Idan korka ko be waɗen waɗeteeɗi ɗin, kono ko yen woɗo kadi waɗeteeɗi ɗin. Sinaa ɗum, ko ɗum Laaɓe sallallahu alaihi wasallam makki, "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Mo accaali fena fenta, fenaande, fenugol, e gollitirgol fenaande goɗɗo feni. Hoolo, hii, way ɗum ɗon haray en jogike ɗon. Si Allah jaɓi. Allah alaa, so o accaali ɗum ɗon, imo hoori. Allah alaa haaju e ko terto ñaamgol yeygo. So faala ñaamo yara. Ay, fus baraaji alaa. Torki Allah illa hawri e sawabu. Jazakumullahu khairan. Haray jooni utten dambuɗe lande ɗen, inchallah. Wa barakallahu fikum. Nande ɗum waɗi. Bismillah rahman rahim. Ɗo ɓe lanndi ko honno annditirte nde tawno Naam. Anniye on no wiya na e wowle. On haray neɗɗo o wata fiɓirde ɗum ka ɓernde. Ɓeɗo lanndi ko honno wo anniye fiɓirte, ɓay wo anniye o na e wowle. Ii, anniye ko golle ɓernde. Anniye ko ka ɓernde woni. Na ya wowlu. Allahumma inni nawaytu an asuma shahra Ramadan kullahu ibtida'an min kaza wa intihaan min kaza. Ɗum ko bida. Anniya la yutalaffadu biha. Anniye wowltaake. Jooni, sa faalama jooni dawgol Madina, ya anni janngo bimbi a yahay Madina fi soodogol goɗɗum, préparugol fi suumaye on. Yani ko yayno, awa haray miɗo anniyi janngo bimbi e 8 heures mi yahay Madina, haray anniye an on ko soodoygol saaku ɗiɗi maaro e saaku sukkar e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hein? Ko noon anniyorta, yani ana, a yahay Madina, miɗo anniyi. Ko noon haray anniyorɗa? Anniye ko décision. Ko a waɗi ka ɓernde ma ɗo wonde janngo e 8 heures, si ko oto maɗɗa ma ko moto, a huɓɓa e moto ma, on yaha Madina, ko fii ɗum ɗo e ɗum ɗo wonɗa yahande. Anniye on ko a ƴettu décision ka ɓernde ma wonde a hooray suumaye fuu. Julde ko noon anniyorante, korka kan fuu ko fiɓugol ga décision wonde miɗo waɗde ɗum ɗo fii Allah no yamiri mi yo mi waɗu. Fii yo mi waɗu ko Allah yamiri mi, ko mi heɓa baraaji ko Allah fodi kon. Na wowlugol. Ko ɗum ɗo. Yani ko wiyete golle ɗe anniyaaka, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma haranti ko doolaaɗo waɗirira ɓay feere alaa, ma o yejjutu waɗori mo. Wani, jooni wano anniyagol ka salligi. E ɗe balɗe, mi salligi, mi anniyaaki. Kono waɗi, juuɗe an ɗen mi ndaari ka defte no tawi ndugguno ka juuɗe an. Mi naati ka hurgo, ko mi naati ko sooɗagol. Haqqille an hucci tun, mi salligi. Koko mi lotta koyngal nanal ngal, ka mi gante salligi ko min, na ɗum naadunoomi. Est-ce que on salligi ɗon e juuliraama? On ɗo mi juulirtaama, on ɗo na annuye. Ko ɗum ɗo woni, maana mi anniyanooki. Parce que na ɗum mi yahanno. Kono jooni si goɗɗo ƴetti finkaari inni, si a salligaaki ɗo mi warete. A salligori fii wota o ware. On no na annuye, na annuye, on no salligi juulirtaake. Kono a fiɓi jooni a ƴetti décision, ay, juulataake ɓaawo salligi, miɗo ƴaade mi salligoyo. Ko noon annuye, ko noon anniyorte. Wa billahi tawfiq. Aɗo yumma gooto makko toon to feƴƴini. Mo acci ɓeyngu gooto. Yumma gooto? Yumma gooto makko feƴƴini. Mo acci ɓeyngu gooto. Ɓeyngu ɓe ɗiɗo. Ɓeyngu gooto e ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓiɓɓe ko honɗum ɓe? Ɓiɓɓe ko jiwo e gorko. E baaba e neene. Mo kala ko jelu heɓata ɗo e Oɗo lanndi fii ndondi. Wo ko yumma gooto makko faati. Yumma gooto makko on no acci sonnaajo. No acci ɓiɓɓe ɗiɗo, gorko e debbo. No acci yumma mum e ben mum. Ko honno ɓe sendirta ndi jawdi makko? Yumma makko no mari jeegaɓal, ben makko jeegaɓal, ɓeyngu makko jeertaɓal, ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, gorko on e debbo on, ƴetta ko lutti kon senda, waɗa pecce tati, gorko on ƴetta geɓe ɗiɗi, jiwo on ƴetta geɓal gootal. Ɗo, ƴe njogii jeegaɓe ɗiɗi, sudus e sudus, ɗin ko mutamathilaani, ƴetten gooto, accen oya. Ƴe njogii sumunu. Sumunu e sudus si hawti ko tawaafuq woni hakkunde muɗum. Rahabi wi, "Wa sumunu in dumma ilayhi sudusu, fa asluhu sadiqu fihi alhadsu, arba'atun yatba'uha 20, ya'rifu alhusabu ajma'una." Si tawi ko non ardi hakkunde jeertaɓal e jeegaɓal, ko tawaafuq woni hakkunde mum, ko en feccu gokkun e majji, ƴetten nden feccere ɗum multiplier e oya. Maana imma 6 divisé par 2, yalta 3. 3 fois 8 ko 24. Ma ɗum wiya 8 divisé par 2 ko 4, yalta 4 fois 6 ko 24. Maana jawdi ndi fof ndi feccete pecce 24 fotayɗe. Ɓeyngu makko no jogii jeertaɓal. Jeertaɓal 24 ko tati. Maana ko 24 divisé par 8 ko 3 yaltata. O ƴetta pecce tati. Ɗum ko ɓeyngu makko. Yumma makko no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 24 ko nayi. E maana ko konti ko 24 divisé par 6, ko 4 yaltata. Ben makko no jogii wa ɗum. Maana ben makko ƴetta e nayi, yum makko ƴetta nayi, woni jeetati. Ɓeyngu makko ƴetta tati, woni 11. 11 sittama e 24, lutta 13. On 13 ɗum ɓiɓɓe ɓen jeyi. Jiwo on e gorko on. Jooni ko lizzakari mithlu hazzil unsayayn. On ɗon pecce 13 ɗe piipiniri haa gan ɗe waɗe pecce tati fotayɗe. Jiwo on ƴetta ɗon gootum, gorko on ƴetta pecce ɗiɗi. En faami ɗum? Eyi, faddal. Ayo, o lanndi. Naam. Wo ko goɗɗo no ñawli goɗɗo mbuuɗi. Jooni noon o heɓaali ko o yoɓi on. Naam. Jooni noon ari mo o ñawli on nde ittata zakka. O fewta mo inna haray, walla mi heɓa ka zakka, ɗon ko mi yoɓitira ma. Jooni noon yalli haray oya no waawi ƴettude ko jonnaynoo mo ɗon zakka ko. Acca ɗum kam mo hara jonnaali mo konti ko yoɓitii mo jooni. Ngal lanndal ngal ɗo ko goɗɗo no ñawli goɗɗo. O heɓaali noon ko yoɓira. Jooni noon o tanƴinike jooni mo o ñawli on, hewti ka ittata zakka. O ara o tawa mo inna ha, ko mi ñawli ma kon, wallahi mi heɓaali ko mi yoɓitire. Jooni mi faala, ya yeɗan ka zakkaaji ma, be ñamaande ko mi ñawli ma, ko mi yoɓite. Jonniraami ka ñaamo, mi jonnitire ka nano. Jooni noon oya waɗa honɗum? No gasa o hula tawa ko yette soojo, o jonna mo, jonnira mo ka ñaamo tun, oya watta ka ƴiifa, o yaha. O inna jooni awa, c'est bon. Calcula jooni ko 2 millions de ñawliɗaami, a gasi. O itta jooni e ɗin ko jonnanoo mo ton kon. O konta ɗum ka zakkaaji jooni. Yalli no sellira noon, sellirta noon. Ñamaande nde ƴantuɗaa haa ronkuɗaa hettude. Imma ko tawde ñawliɗo ma o mara, ma o sali fes, o alaa ko wawɗaa. O innama mi yoɓataama few. Nden ɗo zakka rewnotaake e nden ñamaande ɗo. Sabu ko ronkuɗaa ko a jonna e Allah, o gasirta noon. Amma noon hara mo ñawliɗaa on, saanga ƴantuɗaa mo a hettay. Ko prêt. Mo waawi yoɓude. Mo mari ko yoɓirtee kon, ko prêt yoɓugol. Ɗa waawi rewnugol ɗon zakka. Nden ɗon ɗa waawi rewnude zakka. Puisque d'ailleurs ko konti ko an jeyi. Ɗa wallini, ɗa waawi hettude. Ɗa waawi sa faala innama on jooni, donc awa haray, Oustaz, e ko wonno hakkunde men ko wonno, e janngo mi naɓay. An non jooni ko fayde konti, ko e konti ma woni. Tasarraf fi. A wayde jooni mi okki on ɗum ɗon. Haray ko zakka on, ko mi ittayno kon haray ko ɗum ɗon. In konta ɗin ɗon e nder zakkaaji ma ɗin. Ɗon haray no gasira non. Naam. Jooni ɗo, masalan, so jonnii mo non zakka on, haa gasi, waya kadi ƴetto yartiri yoɓitii mo ɗon. Wona oɗa ga mbaadi ndi naane, si tawi wona ƴoyre waɗira, miɗo jonnude ma, kono noon ko ya jonni tan. So ari tun jooni o inni, awa, ma oya annike tun jooni, o ko miskiino, mo ñawliimi, hay o ronko yoɓde ko yoɓira, accu mi okkora mo zakka. O ƴetti o okkori mo. Asas, o okku mo zakka on, oya sino faala ñaamay, sino faala yoɓira ñamaande wonde goo, faala sooda conci julde ma no gerdi. O yani, o jonni mo, waɗi mo tamlik. Oya hende o inni, he, ɗo, ɗiɗo si mi yoɓiraali ɗiɗo nde ñamaande, hara mi anndaa ko honde nde ñamaande yoɓete. O anni ko tun o ari, o ƴetti, o jonni, o inni, a wayno ñamaande mon nden. No gasa hara ɗi ɓurno ñamaande nden, o ƴetta e majji, o yoɓita ñamaande nden. No gasa hara ɗi timmaano ñamaande nden, o fuɗɗora ɗum ɗon. Ɗon hara no dagi. Kono na ƴoyre, ina jooni, a, kono noon mi waɗayni ko ya wattitir ni. Si ko ɗon haray, ko haray no dagi. Naam. Ɓe lanndi o, honɗum woni ñaawoore entrepreneuriat? Ɓee ɗo lanndi ko honɗum woni ñaawoore entrepreneuriagal. Ko honɗum woni ɗum, maanaa lombagol hakkunde gollooɓe e gollanteeɓe. No mi faamiri noon, entrepreneur no jogii nooneeji buy. Wano jooni, miɗo faala darnude suudu. Mina ɗo jooni, ɓee ɗo ɓe ara ɓe yewta jooni fii no waawi hara matériel ji ɗin, soodugol matériel ji ɗin, e ƴettugol gollooɓe ɓen, surveillugol golle ɗen, fow, mina Cheikh Ibrahima jooni kippanan ɗum. Wayna donc aray ɗo fii darnugol suudu ndun fop. O calcula matériel ji ɗin e joddi gollooɓe ɓen e ko o heɓata kon. Ono donc on waɗay 600 millions. Ko saabi wondi en. Min fotta e hoore ɗum. Min ƴetta 600 millions o mi jonna mo. O yaha, o ɗaɓɓa maçon, o ɗaɓɓa menuisier, ferrailleur, e plombier, électricien, o daro. No waawi o finansa 450 millions, ɗum no kuta mo ɗum fof matériel e joddi gollooɓe. Oya 150 millions watta ka jiifa makko. No waɗi reeno, no dagi. No waawi hara matériel ji ɗin ko min soodata. Kanko ko yo ɗaɓɓoy gollooɓe ɓen. O inna bon jooni fii golle ɗen fof, kala joom métier, ko kanko kipi. Kanko anndi ko honto ittuta maçon, menuisier, ferrailleur, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kono matériel ji ɗin ko min soodata. Min halda, jooni o inna jooni awa, ɗum ɗon haray ko 300 millions. Mi jonna mo. O yaha, o ƴettoya, ɓe golla, o jonni tammi golle ɗen. Si tawi laaɓal no e mum, ella ala, no dagi. O waawi jooni, min ko mi yoɓayno, masalan, ko mi yoɓayno ouvrier jo, masalan, par jour, won ko 150 000. Kanko o heɓiroya 80 000. E misal. Yiɗa o ƴetta o ɗumanno. Ɗum ɗon, si tawi goonga no e muɗum, laaɓal no e mum, na ɗayne, haray ella ala. Kono enen ɗo, hiɗen jogii problème sérieux jo noon kadi. Kono waɗi kala mo halduɗa, si na ɓe Allah yurma ɓen, ɗum ko seeɗaɓe, wa qalilu ma hum. Ko ndaarata ko ɓuri wonde moyen kon, ɓuri wonde moyen de frais, moyen de dépense, tawa tun wona tun jooni, awa to ɗum ɗo woni ka gaara fiile ko halduɗon kon, o luttira ko ɓuri ɗuuɗude. Kanko fii an a tawa jooni si ko matériel ji ko ɓuri fanɗude kon ko ɗum o gollitiri, tawa seerni haray fof boni ɗum na hakkitande makko. Kanko ko yentu nasibul asad. Yani ko geɓal piyowi ngi yo hendo ɗum tun kanko yeeso on. Yani piiji ɗin fof ko qualité ɓurɗo jaasude on. Ko on o waɗata. Ko ɗum woni problème o. Fayda, si wona hara ɗo ko anndaɓe haray, ɓe jogii golleeji buy, inna, ha, si mi waɗanaali ɓe ɗo ko ɓe faalaa kon ɗo, mi perdoya ɓe jonnoyta lan ɗum ɗa. Wonde woɓɓe goo waɗira sabu ɗum fii wota perdu marché on. Kono si naa ɗum, entrepreneur ɓe ɓen ɗo, nunɗal alaa, peewal alaa, si naa seeɗaaɓe. Kono no dagi, ka daggol no dagi, so on tigi janfike toon, hein? Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Wa billahi tawfiq. Ko lanndi, ko honɗum woni ñaawoore hirsugol defa, ñaama sadaka mayde baabi mum? Ɓeɗo lanndi ko honɗum woni ñaawoore hirsugol defa, waɗa sadaka fii mayde mawɓe muɗum, ben mum. Si tawi wonaa ñande faatunde nden, wonaa huulango wiya ko ñande jeɗɗi on timmi, ñande jeɗɗi ko bee waɗeende hannde. Si feƴƴi hannde, haray ko bee ñande 40. Hara na huulangol ɗen ñalaare ɗon, no dagi. Maanaa no dagi, anniyoɗaa tun, a, baaba en en faatike, mi waɗan ɓe sadaka. Ko ɓiɗɗo watta sadaka, anniyo nelda mawɓe muɗum faatiiɓe, hewtay. Sa'd ibn Abi Waqqas, o arno tawi Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo," o wi, "yumma am faatike, ɓe waawaano wowlude, ɓe longino, ɓe waawaani wowlude. Miɗo tanƴinno si ɓe wowluno, ɓe innani ɓe waɗani sadaka. Enen mi waɗan ɓe sadaka, almaaki waɗan ɓe sadaka." No jogii daliiji buy wonde ɓiɗɗo si waɗi sadaka, anndi ko mawɓe muɗum faatiiɓe, jeyi baraaji ɗin hewtay. Kono bidiyaaji no heewi e muɗum. Taw ñande faatunde nden waɗi, nde ñande on tigi fota e hilnagol Defugol waɗa sadakaaji ɗumanno yimɓe ɓen. Himo jogii faatunde, himo jogii sohla. Ko jilligol gamol e faatunde. Ɓay Nelaaɗo maakanno kawtal ɓeyngude Ja'far nden, o inni, "Isna'u li ali Ja'fara ta'aman, fa innahum qad ja'ahum ma yushghiluhum." Gollane ɓeyngude Ja'far nden ñaamete, sabu ari e maɓɓe khabaru, ko on ɓe hilni, ɓe ari ko maapini ɓe. Jooni non, jooni ko ɓeyngude Ja'far nden woni defande yimɓe ɓe. Wona andeeji. Nokkeeli goo ɓe oblige on tigi, ɓe non, non, ɓe nagge kaariwe, ngaari kaariwe. Pise yimɓe ɓen ɗo, ay, fadata fewjooɓe ɓen, ko ɓe deedi mum ɗum feƴƴi, iwtiri ɓaawo. Ko yo ñaame tun, wonde hara ko nagge aliyati, ko wontino acci ɓikkoy, tawa ko woote, wajje. Ɓe tappa e leydi, ɓe ñaama, ɓe waɗa potal, na ɗum ɗon dey. Ma huulangol balɗe 7, ma 40 on, ɗum ɗon kadi wona ko haani, puisque ko fiɓa e nder mum ko wona ko selli. Kono sina ɗum haray, ko dagi, wa billahi tawfiq. Woni ka faatunde ɗon, so tawi woni ko kawtal ngal ɗon ma hoddiiɓe ko, walla masala mo kesiraaɓe. Addi nagge, si defi hara na ko itta e ɓeynguure nden. Kamɓe ɓe moƴƴino ñaametee ɗum, ɓe anndi no dagi ñaama. I ka faatunde ɗon, si tawi jooni wona yimɓe nder suudu ndun tigi, tigi, tigi woni ko defi, ko wano esiraaɓe maɓɓe, ma kawtal maɓɓe, ma weldiɓɓe, no hara no dagi. Ella wa ko ɗum, nela ko ɗum ma kadi ko yimɓe kawtal ngal e ɓeynguure nden, ko yimɓe kawtal ɓeynguure nden, e yimɓe woɗɗitiiɓe harana proche ɓe ɓen. Ko ɓen ɗon haani defande ɓe. Si ko ɓen ɗon waɗi hara ella la, si ɓen ɗon hirsi nagge, jooni esiraaɓe on tigi addoyi nagge. Na ella, no dagi hara. Naam. Landi ko ɗo woni ñaawoore hirsugol defa fii ɓottugol e galle. Woɓɓe landi ɗo, wo ko ɗum ñaawoore hirsugol defa, ɓanna ñaameteeji, fii sino hottude e galle muɗum. No dagora e alhaali, no harmira e alhaali. No dagoo si tawi on tigi ko o waɗiri ko fii yettugol neema Allah, yaltintinnugol neema Allah on. "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith." Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala abdin an yara athara ni'matihi alayhi." No jeyaa e ɗum ɗo on tigi o waɗugo sadaka, o ñammina yimɓe ɓen, o holla wonde ɗo himo, yani himo mari goɗɗum. Tawa na sabu koyɗol, na sabu ndaaro, na hulgol hay fus, kono Allah anni yo tun ɓay Allah moƴƴi ken haa mi heɓi suudu. No woodi woɓɓe go hay location o ɓe alaa heɓde ko ɓe yoɓira. Min kadi hannde nde mi arta ɗo nden, mi weltinay kawtal wonɓe ɗo ɓen. Mi weltinay miskinɓe ɓen. On tigi hirsa, fayda o visana kawtal ngal e miskinɓe ɓen. O ñammina. Ɗum ɗon ella alaa. No ronka dagorde si tawi ko ndaaro o yehi. Inna he, e bugo ceede ɗen ɓe an, ndu suudu ɗo, ko e jurol ndu darna. Fi soggugol ɗi yaltina ko be waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, be hirsa. Ira ɗum ɗa, ɗa fewtina, ɗa hibba, ɗa ɗumanoɗa, ɗa ko heewi kon. Haray ɗin, haray piiji jidarakuji no toon. Ette so ɓen ɓe wola, ɓe fiyo ɓe hulɓin on tigi. Ko be ɓe waɗa toon piiji gidi gidi, hara fus, hara ko fenande. Na on ndema, so waɗano ɗum, ella no woodi. Kono yimɓe ɓen ko magarare nden ɓe, ko ɗum ɓe gomɗinta. Seede mum, hay jooni, si goɗɗo ƴetti ɗo jooni wano 20 millions, o okkima. Sadaka, inni, yo Allah yoɓe moƴƴere aduna e laakhara. A fanki ɗon. He? Mi jonni mo ɗo 20 millions. Ka ɓernde makko ene, hay du ana golla. Inchallah, si tawi ko zakka o itti, ko arata, a ngayyata ɗi non few. Ko be tawo fuɗɗora tawo barki Makka e Madina, bo Allah waɗ ɗum ɗo e ƴawra, wola ɗon ha hunduko jufa. Ye, non, non, ɓe waɗi ko ɗum. E sa ini, Allah hokkore moƴƴere aduna laakhara, ko ɗum hannde kadi. Alaa ko lutti. Kono ko ɗum ɓe karama ko batni ɓen. Jooni noon hay mocco ɓen tawti ɓe ngon sengo ɗon. Si ɓe arti ɓe inni jooni, bon, eno kinasi ɗo naɓu, e lootoyaamo kii ɗo. Hara waɗaali hay fus, so wiyaali waɗaaji, waɗaali ɗum hay fus. On mbiyay ɗon, mais kono kinasi ɗum, ɗum ɓe jonni, ɓe wolaali hay fuy koy. Haray, ani, haray mo yawi. Ko be o innata uggini ɗo, ɗum anni ɗo, daaɗi adi. Ara ɗum a adda tawa miroir waɗa ni ndaara. Ya uggino ɓanto hara piiji tawa ñomo ñamaare ko hulɓini no nder toon, piiji ceeki boɗeeji e ɗum a tawa so hewti tawa sikka jinnaaji no nder ga. Yo ɗo ina, yee, no ɓen, hay so a hewti ɗon tun tawa annde ɓen, ɓe wona sama kalaaɓe. Eyi, murad ɗum. Kono noon problème o. Jooni noon, si tawi on tigi ɗo, en tout cas, si tawi ka hirsugol, fi hottugol, si tawi ko koyɗi, maa ko rawhaniyanko on tigi huli, maa ko jinnaaji ɗin ɗo, ano, ko nokkuure jinnaaji ɗin ɗo, ko a yaali ko e hoore joolol, a yaali ko ɗum ɗo, o hirsiri sabu ɗum ɗo, haray ko shirk. Ɗum hara no harmi few. Wa billahi tawfiq. Aɗo hiɓe branche ndiyan e galle Shi'aajo Rafida. Ko honɗum woni ñaawoore ɗan ndiyan? O, ɓee ɗo ɓe wi o hiɓe branche ndiyan, hiɓe ƴetta ndiyan e junngo e galle neɗɗo Shi'aajo Rafidaajo. Honɗum woni ñaawoore ɗan ndiyan ɗan ɓe woni e pooɗude ka makko ɓe yaha ɓe huutora? Awa ndiyan ɗan ka laaɓugol hiɗan laaɓi. Si tawi kon ko newni, hiɗan waawa huutoreede e dewe ɗen fof, ɗan sallige, hiɗan loote lonngal, hiɗan yare mala. Kono Allah okkorɓe nokku ka ɓe heɓarna juuɗe o Shi'aajo. Fii honɗum? Ɓe wi, "Jubilatil anfusu ala hubbi man ahsana ilayha." No Allah tagiri wonkiiji ɗin non, kala moƴƴiiɗo e ma, ɓernde ma nde yiɗay mo. Ko sabu ko moƴƴere hun ɗon, ta ɗum waɗu haa o waɗa maylu, o ooño e on Shi'aajo on ɗon haa o yiɗa, haa o watta mo heɗaade, ma o inna adde pay koye mon kon ɗon, mais ka fayɓe am ɓe janngata non, ɓe yaha ɓe janngidoya ɗon. Ko ɗum haray woni ko hulɓini. Ɗon anndi ɓe al mubashirun, walla ko munaffiruna wuri. Waɗooɓe tabshir ɓen, yani noddooɓe e chrétien yaagal ngal, ko ɗum ɓe woni hettirde yimɓe ɓen. Ko argol adda lekkeele, ara ñawnda yimɓe ɓen, holla no ɓatto yimɓe, no mowla fayɓe miskinɓe, ta ɗumani. He, ndaara ɓe no moƴƴi. E, ɓe ɗo, ɓe, si ɓe naata aljanna, hara mi naataali aljanna, hara mi anndaa hombo naatata aljanna. Ndaari ɓe no addani men maaro. E, pay ko toon ɓe ittata kooƴe. Hiɓe soodani koye koltu, ɓe warni ɗum, ɓe addi paɗe, ɓe addi ɗum. Donc, haa on tigi waɗa maylu e muɗum, haa tawoya, e on tigi o wuntike. Ko heewi ko on kamɓe, Rafida ɓen. Say ɓe waɗan ma goɗɗum wo e moƴƴere, hara no woodi ko ɓe huuli. Ko soit an e hoore ma, ma ɓiɓɓe ma ɓen, ma kawtal ma ngal, si ɓe anndi jooni, an min ko nanngoowo liƴƴi, watta go, huyre teewu ka ndolinwal bugo, linngi ngi sikka ko o addana ngi ko ngi ittira kooƴe, hara o faala ngi ittirde kooƴe, ko ɗum woni nder ton. Wallahu almustaan. Ɗo mo jombi ɗimmo, kono hari ko settaaɗo. Wonno gerdata tuuruuji ɗin hakkunde makko e sonnaajo arano e fewndo ɗon. Mo jombi. Oɗo wi'i mo jombi sonnaajo seedanooɗo. Tawi himo mari sonnaajo goɗɗo goo arano. Jooni oo ɗoo njombajjo si ari, ko honno o senndita tuuruuji ɗin hakkunde sonnaajo njombaaɗo kesun e sonnaajo makko mo marnoo ton lawjo on? Ko yo yahu ka o sonnaajo mo o njombi ɗoo balɗe tati, o wuudoo ton. Daa ko ton tawa o yeƴƴitorde ka sonnaajo arano on. Si balɗe ɗen tati timmi, on tuma non o fuɗɗo senndude. Suwal ko balɗe ɗiɗi maa ñallal ñallal. Haray ko non ɗen ɗon balɗe tati ko haqqe oɗa sonnaajo, ko yo ɓe wondu ɗon ɓe ndaa si ɓe wowondiray. Non ko kanko jeyi ɗon o senndataake. Si ko jiwo ko balɗe jeeɗiɗi. Naam. Taw ko ɓe julaaɓe heewuɓe yejjitude, ko si ɓe soodanii goɗɗo, ɓe sikkay ɓe yoɓaali mo. Maaki si mi naati e boutique goɗɗo, mi soodi, mi sikkay mi yoɓaali mo. Honɗum woni ñaawoore an ɗin mbuuɗi ɗi mi, ɗon mi jonnata mo ɗi, mi sikkito e majji? Honɗum kadi woni lekki an kin kay no heewi? Ɓeeɗo ɓe maaki ko ɓe julaaɓe, kono ɓe heewi sikkitagol. Ɓe heewi yejjutugol. Yaa jooni ɓe naata, ɓe ƴetta goɗɗum e boutique, ɓe yoɓa mo, ɓe wiya, "Ene, est-ce que mi yoɓi o, ka mi yoɓaali o?" Haray ko honɗum ñaawoore ɗum ɗo, ko honɗum kadi lekki ngol sikkitagol. Seytaane no sonjude yimɓe ɓen gila neeɓi, kono tentini fewndo ɗo kadi, o sikki sakka. Wallahi yimɓe no tampi moƴƴi. No woodi woɓɓe goo ka dewe ardanta ɗum. Tawa kala ko dewal ko waɗi, seytaane inna a waɗaali, on tigi sikkito. Si ko salligi, woɓɓe salligoto laabi 10, 20, 30. Kala teral ngal lootinano e ɗo ɓuuɓaali, ma ndiyan ɗan ɗon, ɗan laaɓa. Sifano ɗum, ko yon tigi heewu jantagol innde Allah, moƴƴi. Ko o sikkiti wo, si tawi ko ka dewal, yo waɗu o waɗi. Kala ene mi waɗi ka mi waɗaali, konto a waɗi, jokka haaju ma. Ɗo, ɓay tun, si ɓe yalti, ɓe sikkiti, est-ce que ɓe yoɓi ka ɓe yoɓaali, yo ɓe yaltu. Ko kamɓe sikkitoto, joom mum kan alaa sikkitaade ko. Si ɓe yoɓaali tun, Alaaji en, Senegal taw faamondire. Ɓa Allah waɗi ko hakkunde yimɓe ɗiɗo. Anndi ka dewal ko an tun e Allah. Ɗon seytaane noon jogii doole ɗon moƴƴi. Kono ɗa, sa yoɓaali tun, wala o ƴantete. Ɗon alaa problème. Si ɓe yalti ɓe, oya jokkitaali, imminaali ko jokkita, aray, alhamdulillah, no dagani ɓeeɗe. Aray, ɓeeɗe lanndi o, on woni ñaawoore on imaamuujo, tawa o jamaa on yiɗaa mo, sabu comportement makko on ka janngugol Qur'aan on laaɓaa. Kadi haray himo forsa toujours wonugol yeeso maɓɓe, julna ɓe, kono jamaa on weltora. Ɓeeɗo lanndi ko almaami mo tawata jamaa wonɓe ɓaawo makko ɓen fayda ɓe yiɗaa o almooɓe. Fii honɗum? Ka jannde makko alaa e hewtande ɓe no ɓe faaliraano. No gasa e comportement ji goɗɗi goo kadi. To ga haray ɓe yiɗaa. Ko o julnata kon haray, si o feƴƴi tun haray ɓernde mo befare no uddi. Jooni non fayda himo haɓɓitii tun, ko bee o feƴƴa o julna ɓe. Mo yiɗi ardagol ɓe, feƴƴugol julna ɓe. No heewi ɓe tawata ɓe taaqanaaka ɓe, ɓe pooɗano. Ndi geɓal non, sa pooɗanike ngal tun, a sonjoto. Accu arana hoore mum. Sa wi tun a forsay, a buɓɓondiray e ɓerɗe yimɓe ɓen. Oɗo almaamiijo, ko laaɓante mo reedu, na wonde ma so julni yimɓe ɓen haray julde nden sella. Si tawi jannde makko nden ko boni kon, na ko bonnata julde. Kono ko moƴƴi, o kanko wona ayyinoowo. Si wayi non, o ƴoyre nden o nelu, ndaara suka ɓen, ndaara ɓe tawata ɓee ɗoo no waawi janngude moƴƴi, yimɓe no yiɗi kadi ko ɓe janngata kon, ina bisimilla, feƴan en ɗoo. An wona neloowo, enɗa teddungal nelugol ngol. Ɗum ɗon woni ƴoyre nden, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo. Si naa ɗum yahay haa yimɓe yawo on tigi. Hein? Yahay haa yimɓe yawo on tigi. No gasa, ɓe waɗay gunndoo, ɓe ŋunoya haa ɓe puccitoya. Ma taw on tigi nandira e cenɗe ɗen fof. Haray mirin on iwi. Wa billahi tawfiq. Tori on onon docteur du'a. E yimɓe intitiiɓe fof. Ɓe mari annde ka ɓeynguure maɓɓe. Ka ɗaɓɓere Angle Place. Angle Place, ɓe alaa place ko ɓe goɗɗo. Ɓee ɗoo ko du'a ɓe torii en, enen fof. Min wo, onon wo, fii ka ɓeynguure e fii ka ɗaɓɓere. Ɓe heɓi jogii souci annde seeɗa ka ɗaɓɓere, anngal heɓugol place ka faggo. Mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o ittan ɓe annde nden. Yo Allah moƴƴinan ɓe ɓeynguure maɓɓe nden. Yo Allah yanñu arsike maɓɓe on. Allah waɗu barke e sookeeje maɓɓe ɗen. Waɗa barke e golle. Yo Allah arsuku ɓe nokkuure ka tawata ɓe heɓay arsike yaajuɗo, dagiiɗo. Waɗa ɗo barki ko ɓe ne'ira ɓeynguure maɓɓe nden. Torki Allah en fof, yo Allah okkor en yaajeende, Allah okkor en neweende, yo Allah okkor en ɓuttu, Allah okkor en teddungal, Allah okkor en dewal jaɓangal, Allah waɗu en ɓe o yiɗi o yarli, yo Allah okkor en zurriyaaji waɗaaɗi barki, hulayɓe Allah, londotooɓe en no ɓuri moƴƴirde. Yo Allah yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen. Yo Allah yanñu arsikaaji men ɗin. Yo Allah okkor en peewal e kulol Allah. Yo Allah ardinan en yeeso meɗen Ko laamoto en hara ko hulayɓe Allah, ko moƴƴuɓe, ko yurmeteeɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, ta Allah jarribor en wurtugol e meɗen ɓe hulata mo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, Allah waɗu en naatayɓe aljanna. Yo Allah tawnu en suumaye, Allah arsuku en kulol Allah, Allah arsuku en golle ɗe o yiɗi o yarli ɗen ka suumaye. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.